Kuuɗe Lilaaɓe suura 2 aya 1 yaaki 9. Bulus so'ake Makidooniya e Helena. Nde ko ɗume walti, Bulus hawriti tokkuɓe Yeesu, sembiɗini ɓerɗe maɓɓe. Gaɗa o jaɓɓotiri e maɓɓe, o dilli leydi Makidooniya. O tokki nder leydi ndin, e mo sembiɗina ɓerɗe yimɓe e boliiɗe ɗuɗɗe. Nden o yotti leydi Helena, o waɗi lebbi 3 ton. Carel ko o siryoto nattuki komiwal yaaki leydi Siriya, sey o nani habaru Yahudanko'en darwi waruki mo. Ngam non o suɓi so'oraaki laawol Makidooniya. O yaadi e Sufata, ɓii Farus, mo gariiri Biriya, e Aristarkus, e Sakundus, ɓe gariiri Tasalonika, e Gayus mo gariiri Darbe, e Timoti, e Tikikus, e Turofimus, ɓe leyɗe Asiya. Ɓe artimin yaaki gariiri Toruwas, ɓe ndentimin ton. Gaɗa humto buroodi ɗum wala ƴuufinirɗum, min natti komiwal to gariiri Filibi. Gaɗa balɗe 9, min jotti to maɓɓe to gariiri Toruwas, min gaɗi balɗe 9 ton. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani, gaɗa hakkillo yimɓe fukkitake, sey Bulus hawriti tokkuɓe Annabi Iisaa, o sembiɗini ɓerɗe maɓɓe, ɓe ndaro e sembe nder imaanu maɓɓe dow Annabi Iisaa. Diga ɗon o jaɓɓotiri e maɓɓe, o ummani leydi Makidooniya. Aya 2 wi'i, o tokkiri nder leydi ndin, e mo sembiɗina ɓerɗe yimɓe e boliiɗe ɗuɗɗe. Nden o yotti leydi Helena. En nani, Bulus so'i nder leyɗe ɗe waajinno habaru belɗum, e sembiɗina ɓerɗe tokkuɓe Annabi Iisaa, ɓe ndaro e sembe nder imaanu maɓɓe, ɓe kuwa kuugal Allah, waato kamɓe ma ɓe ngaajina habaru belɗum. Aya 3, o waɗi lebbi 3 ton. Carel ko o siryoto nattuki komiwal yaaki leydi Siriya, sey o nani habaru Yahudanko'en darwi waruki mo. Ngam non o suɓi so'oraaki laawol Makidooniya. Gaɗa Bulus waɗi lebbi 3 to leydi Helena, e mo sumpotira e tokkuɓe Annabi Iisaa, sey o darwi nattuki komiwal yaaki leydi Siriya. En nani, amma nde o nani habaru Yahudanko'en darwi waruki mo, to o tokkiri laawol tokkirgol nder ndiyam, sey Bulus so'ori gaɗa, tokki laawol leydiwol. Aya 4, o yaadi e Sufata, ɓii Farus, mo gariiri Biriya, e Aristarkus, e Sakundus, ɓe gariiri Tasalonika, e Gayus mo gariiri Darbe, e Timoti, e Tikikus, e Turofimus, ɓe leyɗe Asiya. Ɓe yimɓe ɗofti mo. Aya 5 yaaki 9 wi'i, ɓe artimin yaaki gariiri Toruwas, ɓe ndentimin ton. Gaɗa humto buroodi ɗum wala ƴuufinirɗum, min natti komiwal to gariiri Filibi. Gaɗa balɗe 9, min jotti to maɓɓe to gariiri Toruwas, min gaɗi balɗe 9 ton. Ɗe ayaaje e tabbitinana en, Lukka binduɗo ɗerewol ngo'ol, kawri e Bulus kadin. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, ko haani ekkitoɗen diga ayaaje ɗe'e? Haani ekkitoɗen sembe ɓernde e tiinaare nder kuugal Joomiraawo, bo non no Bulus waɗi. Ngam en nani ɗo, ko nde Bulus natti torraaji feere-feere, ngam waajinki habaru belɗum, amma o yewraayi, o nyamri yeeso e kuugal Joomiraawo. Non enen ma hande, to torra e ngañaandi ndi ɗum hollata en, ngam en tokkuɓe Annabi Iisaa, waɗa ngewren ko njaatiren gaɗa nder imaanu meɗen dow Annabi Iisaa. Sey ndaroɗen e sembe nder imaanu meɗen, ku'en kuugal Allah. Allah Joomiraawo bo barkiɗinay en.